Piindi TV koyi dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue rewo e worgo mi salmini kala kaalowo ɗemgal fulfulde nde an andi ɗo gonɗa e to kedɗa foof wantoroɗo tawima ɗon salminima saɗi tedduɗo gonɗe e nedi caggal yettude Allah noon e julde guiɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en jetti jehnaɓe men ɗe en jetti bandiraɓe foof en garti kadi e yewtere men mawde nde émission men mawɗo o hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Piindi TV hande noon ko spécial ko émission e nder émission ngaji kadi ko yewtere e nder jewte nde wonno gorko cubballo o gorko mo nguy hono Laabo CAMARA on waɗante hommage par ce que hande so tawi omo wonduno e men mi wawa wadde comédie show taw mi ardinanimo hen walla mi invitanimo donc so Allah ittimo e men ne hani yimɓe mbaɗanama hommage kadi emin gonduno e makko gondigal bangal fayida hono Laabo CAMARA so wonano noon YouTube hande kala mo jotodirno walla hande kala mo jokkodirno e mogo ma jooɗoɗo haala ko ande mum par ce que moni foof o wadde mum ñalade o wadde mum teddule mais eɗon gandi temps o heewani kadi ko heeƴe ko weele barme o foof ko tedde nagge nge foof heeƴani e barme o donc ko ɗum tawi hande noddumi kaw haadi gaajo gorko mbo hoore fonde nde wonno hon koɓe mbaddi ko heewi kadi noddumi Amadou Tidiane Ndiaye gorko mbo Bow Samba Ngudiri Maayo kankone hon ko wadde Baba Laabo ha heewi ɓeɗo tan ɗiɗo ne mbawi haalde gurdam Baba Laabo foof donc wiide bandiraɓe tan machallah yoɓe mbattu hakkille e émission o inchallah kala ko Baba Laabo waɗanno kala ko yinno kala no wondirno e yimɓeɓe hande inchallah mamin kalɗum e mi wasa jurnude tan mi totta kaw haadi salmina bandiraɓe kaw haadi no mbaɗɗa Allah jarama a jarama mi salmirimama kadi mi salmini e dow indema kala dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe heɗotoɓe Piindi TV kono ɗum koko wiide yallah yurmo yaafo Laabo CAMARA mo kalɗa ɗo hande ko daw makko dawɗen nde wonno ko hunde hande eɗen duwonnoma eɗen duwona bandiraɓe foof surtout kadi bandiraɓe gonduɗen hono Baba Laabo CAMARA mbiyen Baba Yaya Ba e Huley Ba ɗo henne eɗen duwonoɓe ndeysaan Dieynaba Tengue e Dieynaba tawi Dieynaba Rufisque ko adi ko eɗen naata yewtere nde eyyi Allah jarama a jarama kaw haadi Amadou Tidiane anne mi tottuma calmina bandiraɓe tan naatene bundi yewtere nde assalamu aleykum rahmatullah bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe émission o machallah kadi yettere Allah kadi no Baba haali wini en duwonto Baba Laabo CAMARA nde Allah yurmotomo yafotomo Allah jaɓɓomo e walla malaɓe to wonto henna Baba Laabo CAMARA kadi en kaaliɗo ko wayno Huley Ba en Yaya Ba en Dieynaba Tingueji en ɓen kadi aussi kam fof yo Allah yurmo yaafoɓe nde tawno koɓe darrinoɓe leñol ngol koɓe darrinoɓe mogo ngo e donc Baba Laabo CAMARA kankone ko neɗɗo mo ganduɗa keptinanoɗo hen saabu on saaha nde Baba Laabo CAMARA waɗata mogo nde bon nden ko mawɗo yoga e mawɓe heeɓe nden kewano donc on atu omo joguino ɗum ɗon ɗum noon mi rowɗo ha garane woni yewtere nde jarama nane mboɗo haalde kaw haadi o wi kam déjà 15 ans ndeysan ko naati e leydi 15 ans hikka o sanki ko le 7 décembre aljuma le 7 décembre 2007 o wirna samedi le 8 décembre 2007 to Keur Massar Baba Laabo noon ko mbiɗa ko nde o natata e leñol ngol walla nde o watta théâtre PULAAR nden ko mawɗo kadi o waɗi hen golle badde fayida donc pour hade mi wasa woddoyde tan mi totta kaw haadi mbaɗa développé seeɗa e Baba Laabo par ce que on gurdi te ko neɗɗo mo ganduɗa no feewi Aissata a haali gonga Baba Laabo CAMARA wurde menen foof kono wonko gonɗa nana hakkude amen ko hakkude amen tan woni kono ɗum koko Laabo CAMARA mbiyen Abou Kébé o wiyete Laabo CAMARA ko inde luɓade eɗen gandi nden kala baɗanoɗo théâtre luɓoto ko inde wonde nde ganduɗa tawa ko denɗum walla ko way noon o wiyete ko Abou Kébé o jibina ko nguy toon o mawni so tawi neɗɗo jibinama e cubalooji noon heewi ko wonde neɗɗo pinal a wawat
a wawat ngamri a wawat jimri a wawat hodde e gueɗe mbaɗe nde wonno cuɓoluji ne kaari cuɓoluji ne kaari no feewi eɓe keewi événement ji sa ƴeewi ni ha ɗo gonɗen ɗo kala mo jiiɗani woni naranke mawɗo mawɗo gana ko cuballo walla koɗɗo e cuɓoluji baba Laabo Camara nde ummi toon ari ɗo henne e Dakar liggotono ko aéroport Yoff ɗo eyi ɗo ko employé aéroport o wonno sen gummima ɗon payen e gueɗe makko ɗe ganduɗa ko nder nderi ko wonno théâtre mo mbiɗon o naati hen ko tew mawni nde o naati hen théâtre tew dañi duuɓi 6 e ko rewi nde wonno noon ko kalɗen nane e Fouta ko neɗɗo pine o tardani hen haydara kadi o ala hen kerse o ala hen hay batte o waɗi hen duuɓi kewɗi o waɗi hen fayida makko foof kadi omo jeyno e artiste uji ɓurɗi yiɗede o sababu nde wonno ko mawɗo kadi omo haala pulaar yimɓeɓe jiɗirimo ko mawɗo o ari hen en galano ɗum mawɗo jaro duuɓi 6 fayi do ne waɗi théâtre nde o ari hen nde yimɓe teddinimo jaggimo mbaɗimo e pandade mumen foof paye makko kanko ne o bonnani jikki seydi wani an kalden nde wonno ko eɗen mbawi natnode gueɗe ɗe somi wawi wiide ni o waɗi hen fayida makko foof leñol ngol hokkimo haqqe makko kono théâtre hokkanimo haqqe makko e on saaha o sababu baba Laabo woni théâtre ha tampi hen o dañani hen kono noon alhamdulillah o dañi hen o yiɗama hen o wallama hen kono o dañani e ko golloto ko jobdi muɗum o dañani hen ko jobdi makko no hanniri ni ɗum waɗi o adi koye pengal Abou Diop mbiyen nde o adi e pengal Abou Diop to Kër Massar ɗo o yii hen haw woɗɗoyi ɗum yahani felliti wiide omo cotto te yimɓe ne jiɗimo eɗen mbawi wiide on saaha pinal ɓamtare heɓɓitimo nde pinal ɓamtare heɓɓitimo nde min mbaɗanimo dawol nden e Fouta so mawɗo ronkiri waɗante ko dawol jolfo goto pilmo ne wiye Abdou Karim Fall min jaadi toon min jiyama ko tawi hankadi woppi théâtre wi so Allah jaɓima mi walle mi waɗanma kaseraji 2 so yeeyama naftoroɗa waɗe hen numéro téléphone ma gudditenɗa hen compte bancaire comme ça kala jiɗɗo walludema ne walluma hen ɗon baba Laabo ummiti en jaade baba Laabo fannude foof en jaade makko hanmadi en jaade makko kala e jogli Fouta en jaade makko région ngaji he caggal muɗum alhamdulillahi rabbil alamina o ɓamtemo hen kadi o dañi hen no hanniri ni aduna noon ko noon tan ha joni wuuri so rufani woppa kalɗo hen seeɗa ha joni en jogui kalɗo no heewi ko heewi e makko Allah jarama presque am tan ko mbinon ko aɗa wawi gasnude gueɗe baba Laabo foof nde wonno aɗa andi mon feewi kono sa yi kadi noddumi Amadou Tidiane Ndiaye kanko kadi koye mawɓe jeeyanoɓe joguinoɓe fedde wiyetede Timtimol te eɗon gandi Timtimol waɗi ɗo golle baɗɗe fayida kadi baba Laabo kadi nde ummi e pengal Abou Diop o waɗi pinal to lewru ala fayore nde ummi lewru ala fayore ko Timtimol o woni Timtimol noon min mbadde makko kasetaji kewɗi ɗum ma Amadou Tidiane attu hen min mbaddi kasetaji kewɗi ha ɓuuri tengtude noon e cassette men cuk on cassette ko cassette mo ganduɗa machallah ko badnoɗo cartonné woni Ablaye Pouspous kadi ko cassette mo ganduɗa yimɓeɓe ne keftinno ɗum on cassette baba Laabo min joɗi ɗum e makko ko wona ɗum ko kadi min jaade makko tourné ji kewɗi ɗum tahi mbimi wadde Amadou Tidiane aɗa jogui hen parole ande kadi kala holko ganduɗa e Laabo Camara eyyi ko noon tigui Aissa won a jarama sabu baba Laabo ko maayo sen ñalli haalde en wawi mbayde haalde en gaynita min adi welde makko foof ko ndo woni mawɗo nde e on succès mo jogui o en famdane jogui oɗon succès ɗo henna kadi kala konnguli sa ƴewtini on konnguli baba Laabo ala hen konngol bangol vulgaire woni konngol ngol keɗoɗa e dérangement walla konngol ngol keɓata ɗum ɗo musma hen e kala ko haali ene jalni kadi ene findina nde tawno ko ɗum Allah tuma ɗum ɗon donc han ɗum ɗo foof kadi hande en foti yurde heede surtout ma e jamanu joni o konnguli kalteɗi ɗi won konnguli ganduɗa jaaduɗe e jamanu kadi ganduɗa konnguli pindinoji taw mawɗo ne wawi heeɗa ɗum cukalel ne wawi heeɗa ɗum ɗin konnguli sa ƴeewi kasa e baba Laabo Camara fof ko ɗin konnguli o jogui hen en mbadde makko kasetaji kewɗi en mbadde makko cuk woni kaset biyeteɗo Ablaye Pouspous o nde cuk ari nde hankkadi inde Ablaye Pouspous nde change inde cuk nde en mbadde makko kasetaji joom wuuro donc sa ƴii ɗin kasetaji foof kala séquence mo totta hen ko séquence mo ganduɗa pindino séquence ganduɗa kadi baajotoɗo ha hande ɗin film aji aɗa wawi yebde ɗi artire sohaɓe artire jamanu e fannuji pinal
e baba labba camara ko mawɗo wonno mais ko lesɗi kiniɗo comme ɗi kiniɗo ganduɗa ne wawi yaadude génération foof o tampata o haɓata e yaadude men tourné wayi muusi ni e tampere nde wawi hewde ni foof kalde heure pinɗamo wiyata makko mbaɗa paari mbo wawa yaade donc baba labba camara Tidiane mi ferama de fa wima am Tidiane am Tidiane agay ngara o ma mi hotat ndeysan yo Allah buuban ba mi hotat i baba labba ko woni ngara ndeysan biya ngare balle mine baba labba min jaha mine sukaɓe baba labba ko woni mi campi mi yonki dal c'est-à-dire comme hunde o gasat an aɗa ñemtinanam ɗo seeɗa baba labba bo aɗa ndi so geddi o etta saguji makko eɗen tefamo o yokko goto nde tawno nden Fouta andi nde timtumol ummorno ni ko fedde ganduɗa ene musno tourné ji ne musno kadi on saaha ko timtumol to wonno ɗo ene caggal lewru fayro après ko timtumol wonno kadi tourné Foutaji ɗi nden e ngala are eɗen mbaɗa lewru mbaɗa lebbi ɗiɗi kanko jooɗa ha ɓoyno hankadi ko wonnon ko mawɗo an kadi tampa haaɓa o wiya an kadi o rendi mbasa o wiya am aɗa kay min ko an gandumi hen ay ɓeɗo sa ari ɓeɗo ɓe gayta mino ko koto janggo wiya baba labba ala heddi tan ko wuro woto wiya en siri koy en jokket e min jaha mbaɗa balɗe gure tati gure nayyi ha ɓoto wiya am ɗiye aɗa kay ayi donc ko neɗɗo ganduɗa neɗɗo belnoɗo kadi ganduɗa kadi yimɓe ko yimɓe cohli mo kadi ko wiyete koto mawɗo e moƴƴi e fedde kanko so fedde kala ɗo fedde nde wonno hay sa yiiɗi adde hen probléme aji yiiɗi haɓede hen o haɓetake kanko ko waajoji tan e yidde yimɓe yo gon neɗɗo goto bon nden wonano jawdi ndi sakh mais ko yinnode rendinde yimɓeɓe yimɓe gono gotum oyoyo coɗe tew ndeysaan bon baba labba camara en ɓen ko duwanteɓe ɓen mbaɗi ko mbaɗanno saabu koɓe mbaɗi pinal pulaar ko no baba haali gaji wini tan ko pinal ngal walla leñol ngol yoɓani ɓe haqqeji mabɓe mais ma Allah yoɓɓete ngol to en saabu koɓe mbaɗi leñol ngol ko Allah jarama a jarama Amadou Tidiane de sa siftini kam ɗo ko ɓooyi ndeysan kadi min oɗon mbawi settade hakkude men makko par ce que neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo mo jinnomi neɗɗo mo korsinnomi min ha joni muɗo waya labba camara nde wonno miɗo miijo souvenir uji amen kewɗi ndeysan somi hayso neɗɗo tooñi kam ni min doga mi molto e makko o jinganami min baddi ɗum ko wona ko haadi ne wawi wonde mi seede sahaji noon waɓina kaw haadi en mbiyane ndendinami e makko o daro o wiya a wona tan haadi ko hongon wuuro ñanaɗen haw laawi o yimona tan wal fawmat ceerno bayla can kon wonno oɗon jooɗi enen ettu micro ma o artu can kon wonno eyyi wona ɗum koko wiide Aïssa baba labba sono waɗe théâtre ene weeli ene jalni so waɗani ɗum kadi omo weeli omo jalni kadi ganda baba labba ko julɗo nde kala nde yimɓe ne tournanno so tawi koye voyage gonɗen walla koye tournage so waktu joni o wiyata garete machine aji juule yimɓe juula ha gayna gonga ko wona ɗum ko baba labba ko wonno juma mumen ɗo wonnoɗo e Kër Massar kanko wonnoɗon Bilal ene fof ɗe gandi baba labba toppitino juma o no hanniri ni yimɓe fof ne gandi ɗum ko wona ɗum ko baba labba yi ha tampeni woni mawɗo mbiɗon nani ni minen min jeeyi haɓe mbi hankkadi mbimoɓe kala ɗon tourné ɗo woɗɗoji oto yaa kala koni yoɓete saɗa jaɓi ɗum totti yomma ɗum won noon o foti ko wallete hankkadi te o foti heeɓi ɗo o foti wallete ko wona ɗum ko pinal ɓamtare nde o sakkiri wondude mumen nde o wannama ɗo hen journée spécial décoration ɗo stade Amadou Barry ɗo festival mawɗo waɗa baba labba waɗa décoré ɗum kadi koye gurdam neɗɗo jeeya en 2003 baba labba waɗa décoré nde waɗa hen décoré nde ko pelle kewɗe kawri softere fedde yommol ari hen waɗa ñalawma mawɗo jamma mawɗo o waɗa décoré o waɗama décoré omo woni omo tawa ɗum kadi ko hen jeeya kadi eɗen gandi o yaade e hewɓe ɓe kalɗunoɓe o waɗi cheminé e hewɓe sen ciftori hen tan hayso ko gorko bawaɗo ko hunde mawde nde yimɓe ndeysaan kanko e Huley Ba Huley Ba gorko bawaɗo sen mbiyama Ablaye Samba Siyam eɗen gaddi hen hono Aissata Demen eɗen sen lewru gaddi hen Ablaye Diallo korka mo wadde ko heewi Korka Diallo eɗen no mbiɗa nani ni heewɓe ene mbawno arde ɗo taw ne gandi mo no feewi eɗen mbawi addude hen Sokhna Ba en Oumar Ba en eko wona ɗum Baydi Ba Ka Bocar Gorbal Sy ene heewi ay sago nde wonno labba camara on sa hay Yaya Dia kadi ne jeeya Seyna Amadou Ibou Kane wallahi kamɓe fof machallah
kursumu noon ne jeeya e sehila makko kursum sehil baba labba tigi rigi kursumu kursum ko sehi makko hay nde waɗante mbimami nde Abdou Karim Fall waɗanta mo kasaraji ɗiɗɗi bana so en fof jaggi hen eyyi bana kursum eɗen mbawi wiide ko wayno Farba Seck en ndeysan Farba jaggi hen no feewi nenne haali gise gasi nenne lo en sen limti en ma won ɓe jejjiɗen kala momin jejjiri ko on min ala hen fof mo dañci caɗele ɗum noon mbawi tan ko hannde o ko hommage o ko hay ni jaggude ñalawma mo ganduɗa omo wilne deftere walla ko way noon eɗen poti wadde ɗum yimɓe ne poti waɗandemo ɗum ene poti waɗandemo kadi journée spéciale taw wona campagne ɗum anduwa noon aduna o ko noon tan baba labba ko neɗɗo mawɗo garnoɗo e sukaɓe ene jaggan ɗumen ay théâtre wona tan sukaɓe théâtre way kono galle ni ene waɗi bébéji jaroji e duuɓi ɗiɗi walla hirande ene waɗi sukaɓe yaroɓe duuɓi 15 woni ene waɗi sukaɓe sagaraɓe waɗa sukaɓe mawɓe waɗa taniraɓe nayyi o kos ala retré ala retré ɗum woni théâtre no galle wayni noon théâtre way baba labba noon kañum ari pentiri pulaar o ha yooɗi pentiri théâtre o ha waɗi fayida o waɗi ene lawol moƴƴol o ala hen caɗele kala ko mbiɗa baba labba yo jani jointe ɗum noon weeɓani haysara te kadi omo dañotala machallah eyyi joni noon haade men woɗɗoyde kadi e yewtere nde ko mbinomi on kon tan Amadou Moutar Thiam en kamɓe fof ɓe ponno tawtorede Yaya Dia no wiyeteno ndeysan hakkillam yeehi e Yaya Demba Thiapato eɗen calmina kadi ɓesgu makko foof Ibrahima Abou Kébé Mamadou Kébé hanki min kaldi o wi kam gila baba labo rutti o yiyani hay goto e mogiyonkoɓe gara toon no ƴeewoɓe ha so wona kaw haadi o wi hicc hanke an ari toon donc an aɗana tengtina hakkude mon ha joni par ce que wonde sehil mayɗo weeɓani eyyi ɓe mbi ko heddi e heure o heewani donc mi arta e kaw haadi mbaɗon résumé tan après mbaynoɗen kaalen gurdam makko baba labba ko holon neɗɗo o wonno baba labba a haali mbiyen Abou Kébé ko neɗɗo mawɗo wonno e dingiral he ko neɗɗo julɗo jowo Allah jokko enɗam kadi ko waɗano e théâtre ko fof ko waaju waaju noon ko théâtre ko waaju ko findinde jalnirde weltinde yimɓe e andude neɗɗo o holto fayi ɗum noon ɗo yerno artana fof mbiyen eɗen ñaago Allah moƴƴere faande e makko nde wonno enen fof eɗen ɗamini janggo eɗen mbayno wayni ɗum noon ko wiide en donima kala dendagal bandiraɗo gandunoɗo mo jinnoɗo mo kadi e dendagal bandiraɗo kadi kala dillannoɗo e alhaal pinal Allah nawri ɗum en kaali hen nani hono Yaya Demba Thiapato e woɗɓe ɗum noon ganden aduna ko ni tan alhamdulillah yettere Allah kadi e joɗade ɗo henna e yaade e koreji makko ɗum ko hen jeeya yaade e ɓesgu makko eɗen gostodira miijoji ɗum kadi ko hen jandi hono enen gonno hanki tawi hande arani ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe min de mi wi on Allah jarama on jarama min jetti Allah min jetti on onon sinno wona onon kadi ɗum ɗo fof wattade nde wonno kadi e yettude kala joguiɓe alhaali Piindi TV kadi yettude Aissa Wane o nde jogoto ngoɗo miijo moƴƴo nodde minen wondunoɓe e baba labba hanki arde ɗo henna siftorde ɗum Allah jarama kadi a tottiriɗo idée badɗo fayida wiide enen moggiyankoɓe fof yen ndendu pourquoi pas le 7 décembre oɗo garowo enen fof jehen galle makko jippinanen mo kaminaji ñallen toon sukaɓe makko ɓe jiiya en ɓe ganda ko enen gonduno gondigal men ne yooɗi wona joni o maayi tan en goppimo walla e mbasen yaade makko par ce que Mamadou ko wi kam ko hankine yurmini o wi Aissa min de vraiment min gila babam sanki ha joni hay min kaldawo e mono daw maayi mbayrumi galle makko to ɗum wona hunde yonde omo jogui ɓesgu makko omo jogui sukaɓe makko te enen gonduno e makko yen mbat kala mogiyanke surtout wonɓe e Dakar ɓe kamɓe foof le 7 décembre oɗo ƴeewen no mbaɗɗen jahen pottoyen galle makko ñaldene makko toon jippinen kamin ñaldene ɓesgu makko ɗum ko hunde nde ganduɗa ne waɗi fayida an min mami daro hen Ama Tidiane eyyi ko no mbiɗo ni tan ko baba labba kam ko adi fof comme no haadi wi ni ko neɗɗo moƴƴo juulɗo kadi jinnoɗo pinal pulaar kadi kulnoɗo heege kadi battandi payan tawde battandi parade so battandi payan taw mi cunnata mi tawno kadi komi yiɗi ko waɗa ko Aissa wonde jaaten premiére sortie ne jaaten yuman yiire e nden homo yaade men o wi sono deeƴo o wi on to naalaki mo jimmo woni
nden ibu kanen mbiyamo ko am tidiane jaay tan deeju par ce que mbiɗa yiɗi to jimami e dal fiɓe ɓermi ko dal kanko dal affaire nde dal jorani fewde ha Allah waɗi yimɓe jeehi mbaɗi programme jalti min gimmi o yii dal mata ko miɗa yii dal ndo artinde hankadi tan amje ay mi yiitaɗo ko kulloɗo min mbiyata ko awde jimonde kono décourage noon kono dekina a jaggata no potirɗa ayi ndek donc ñimɓe jiɗɗo ko waɗata ko donc ene ñagonoma Allah moƴƴere to wonto yo Allah waɗanmo nde ɓuuɓɗam heen Allah waɗdam to ɓuural yo won foftorde makko eyyi joni ide ko yaade galle makko 7 décembre mbadden jippinen kaami ñaldene ɓesgu makko kono wonde ko adi hannde e kadi ko hunde moƴƴere hunde fof wattani fuɗɗorto donc sen puɗɗima kadi ko hunde moƴƴere wonde fayida kadi kadi eɗen mbiya leñol ngol e jogui kadi mawɓe mogiyankoɓe nan ɗo ganduɗa mawɓe mogiyankoɓe weeɓani hannde dañon fulɓe wat joga e mawɓe mogiyankoɓe haadi gaajo en Ablaye Samba Sène Amadou Dieng fof kadi ala on Amadou Sar en e ɓeɗen fof ko mawɓe kadi mogiyankoɓe ala ko toto tan joguiɗen juumani non hamina ngara heen minno koye hamina ngara hamina ngabbo haadi gaajo en de hay Ablaye Diallo wona mawɗo ala wona Ablaye Diallo Amadou Tidiani Ndiaye ibu kanen hankadi hamina ngabbo haadi gaajo en ibu kan fuɗɗima wadde moussa hamina ngabbo donc leñol ngol yo watta hakkille e mawɓe mogiyankoɓe saabu weeɓani hannde mawɓe mogiyankoɓe wawi wiide so haɓe jogui déplacement ji yaade waɗoyde gueɗe gueɗe kamɓe jooɗi donc bon to jooɗi ɗo en haɓe jogui miijoji ganduɗa ɗiɗo miijoji kamɓe ɓuurno hoɗuɓe tottumi min mbaɗa donc leñol ngol yo watti mabɓe hakkille no fewi no fewi wona accude ha jomum wirno e innir ɗum ko ganduɗa ɗum ɗo walla goɗɗum ala nde waɗa ɗum guila e gurdam mum ay tinna hen hoore mum kadi hen hoore muɗum donc leñol ngol yo tinno e mawɓe mogiyankoɓe sinon weeɓani mo hannde leñol ngol jogade mawɓe mogiyankoɓe wona hunde wemde Allah jarama jarama ndeysan o pa Ibrahima Diop ndeysan nenne Diop en kamɓe fof min calmini ndeysan Ibrahima Diop pinala bamtare wonno ndeysan ɓen fof ko mawɓe gonno ndeysan donc bandiraɓe pour wiide on ɗum ɗo wona e baba lappo tan haadata inchallah après mois ji garoji ɗi mami waɗan Houley Ba mi yaha mi ƴeewoya ɓesgu mumen kanko kadi honko waɗi ɗo ndeysan jeenam Tëngéej en pa Diop en pa Yaya Demba Capato ndeysan kanko kadi mayen mbaɗan ko spécial journée baɗo ni donc muriyo bandiraɓe émission o gasi ha laaɓi cer emin duwono baba lappo yo Allah yurmomo yaafo yo Allah hannumo aljanna min duwoni sukaɓe o wiyami Aïcha alga mi ara addu téléphone mi nodda Hawa ndeysan min duwonima Hawa kadi minen fof emin gandunoma somin jiyanimo ɓesgu makko foof Ibrahima Abou Kébé en oɗo Mamadou Kébé kanko kaldumi ko heddi komi anda ko fof onon fof mi waɗi on ziyare Souleymane mi anda ɓesgu makko onon fof min duwanima on kadi min jetti on emin mbiya bandiraɓe ɗo min kannata émission o ha saaha goɗɗo inchallah min garda comédie show taw ko comédien goɗɗo walla comédienne goɗɗo min jetti bandiraɓe fof on jarama merci beaucoup Piindi TV koye dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi